jama'are hunde nayawre poɗande fulɓe matsala nder lesdi Nigeria kanjum woni wato disunity among our leaders, wato kasancewa mawɓe meɗen no shenduɓe koye nder lesdi Nigeria. Mawɓe meɗen enen fulɓe en godi kungiyaji daban-daban, en godi metti Allah makban, en godi metti Allah kawtal hore, en godi gan Allah, en godi tabital fulaku, amma taradi ɗe kungiyaji gaba goɗe kawta hore dow ko shafi hunde kulinde ummanake fulɓe. Konde fu kungiya ton to woni kamma konde fu kungiyare enana mone bandirare muɗum, alhali fulɓe wato kungiyaje ɓe pukayen ɗe fulɓe maimako ɗe kawta koye majje tabbitina koyum ɗumen yaɓa, wato to hullo nyamana mutunci muɗum jaɓɓuwa ɗum hayɗe kasanto kanje ɗe gaɗanta ha inci hakkunde majje ɗum yiɗum nder wato matsala keɓan ɗume wato poɗɗum ɗumen matsala nder lesdi Nigeria, bo kamma to na en ittu ɗum matsala meɗen wato dillata. Hunde nde yeso ko hunde jowawre nde ɗum bisike ɗum gaɗomi poɗande wato fulɓe matsala kanjum woni wato depending on one mode of business. Mafi yawa sukaɓe fulɓe da a tawai no ɓe ngeynaɓe gaɗa gesa gaɗa durngol ɗume sana'a gi'ata a waɗai, to ta tinnaki mafi yawa maɓɓe in nder 70 ko 90 nder maɓɓe iri ɗum amsa ɗum o hokki iri majjum ɓe kokkatama. Banda durngol nagge, amma kam ta gaskiya enen fulɓe kullum haɗi e durngol nagge haɗi e demal gaskiya en torroto yiki an ɗum gi'aymi to heɓi ni sana'a kila ɗum kaya non kila sore goɗɗum non sana'a ɗum heɓi nangi ka, amma to na majju ko shagoru heɓi kan gaskiya ɗum biya boɗɗum ko bo non no o wi'ata. So enen ne fulɓe hay ko on ɗanayi ɗi banda demal to ta wadi seede haali a so'oto keɓa shago fu nder gari fiya gimɗume mafi yawa fulɓe wato inna itti nagge inna itti gesa o horraki goɗɗum tanani ɗum leƴƴi ha ɓe tawata kowa e wodi abubuwaji misali wodi business ji har kalaji joyi to amma fullo ta itti mafi yawa fulɓe miyaɓe puka mafi yawa maɓɓe ta itti wato business nagge, ta itti business gesa ko haraka gesa, to daga ɗo o wala goɗɗum haraka ɗo wawata o waɗa, ma'ana kanjum tan o wowi, kanjum tan kamma o wawi, kanjum tan o yi'ata o wawa o waɗa, gaɗa majjum wala ko wawata o waɗa. Hani kila wonde hunde daban nde laaɓa, amma inni hunde ngarinde ta itti demal ta itti durngol to daga ɗo a horraki goɗɗum ɗum goɗɗo pullo wawata waɗa, amma mafi yawa woɓɓe hulɓe miyaɓe puka en noho. Hunde jowoygo ore outfit mafi yawa ɗi leƴƴi misali ta waɗa yadu raɗo giya siffa meɗen ɗa iɗan torra en kama enen fulɓe kapto giɗa pullo ɗum saɗi hay ta yeni kefta kanko woni pullo, a yimo andi pullo hande ɗo da yi'ayno wato tibijo ba mamaki to na i wima o tibijo ko ngeynuɗamo kanko e ngole leñol leɗɗitama hanko tibijo a yettata cewa o tibijo, ko bo da yi'ayno goɗɗo o biromjo to na a yeynum o wima hanko biromjo ko goɗɗo ɗitama hanko o biromjo a heftata. To amma fulɓe mafi yawa almost 90% kulgiɗa nama a yeni a andi o in pullo ɗum kanjum watta wato to welda e fulɓe sosai fulɓe ngaɗane wulaƙanci goɗɗo mata e dow tan misali ɗan waɗano misali Benue State Allah tan andi fulɓe noyi in hissi dow bangare goɗɗo ƴiwru daga Jos e fanni Fombina, goɗɗo ƴiwru daga Enugu e fanni Woyla, goɗɗo ƴiwru daga toy e fanni toy ya in taɓo mota ngaha in soltoɓe in hissaɓe Allah tan andi min tan ɓe hoore am ɓe mi andi ɓe ɗuɗɓe Allah tan andi fulɓe noyi in hissi dow bangali makurɗi misali ko gaɗami misala gimɗume na ɗon ɓe ngoni na komi kamawɗe ɓe kissa kawai gimɓe nandi in anditi cewa ɓe fulɓe kamma in habda e fulɓe kamɓe ɗum shafiɓe ɓe ngala to nder ɓe anda komi ba hawa ba sauka gaba go'o e waɗi ɗum hissaɓe. So ayi siffa meɗen e andi to in film kuccuɗum kama turiɗon ɗon ma to social media ayna ɗo en fulɓe nama yeni in andi cewa ra siffa meɗen ranu mbaɗe kanjum ma ɗum torra saboda no siffa meɗen ma'ana yene outfit meɗen to nder hundeji ko foɗante en matsala, amma da en kama kongol leñol goɗɗo to waɗi junungol leñol waɗi goɗɗum hunde ko da ngol huccuɗum ngol turiɗum to film na lalle ma en hefta cewa ɗum ngol leñol kaza, amma enen fulɓe a waɗiɗa turiɗo ɗo andi cewa o en pullo na tare da ma yeni kawai yene makko komi outfit makko ma ɗum holli cewa lalle o pullo. Hunde nde ƙarshe nde ginmi mi meta dow mayre ɗo ka hala kanjum woni wato lack of governmental support. E wodi taimakoji ɗi gwamnati hokkata remoɓe sosai amma mafi yawa duroɓe in aliɓe to gaɗa. Gwamnati ɗuɗa wannuki duroɓe to ɗum kam mai ɗum nder ko foɗani en gaɗa waɗu tunani giya taimakoji ɗi ɗon kala kala support ɗi ɗum ɗon kala kala ɗum gwamnati hokki remoɓe amma kanji noy
ɗin hokki fulɓe mafi yawa kamde gomnati ƙirƙirono waɗa ma goɗɗum dow ko shafi fulɓe hay ɗum lalate ɗum firkite in ummine ruga policy to ɗum no ɗum waɗi ɗum waɗa e hoore ɗum sankiti in ummine national transformation plan kanjum ma ɗum waɗa hoore ɗum sankiti hundeji ɗon da dama ngam inni ko shafi fulɓe de hay to ɓe ummake ɓe sankiti ɗum ɓe ngaɗi kaca e majjum so ɗum e ɗum de ɗi abubaji joyi kanjum woni wato ɗi fahimta ahan ko mi a nder bincike ɗum gaɗumi poɗana ɗi fulɓe matsala kama ɗi poɗana fulɓe matsala kama fulɓe to giɗi moƴƴina dole hay to ndari ɗi abubaji moƴƴiniɗi to na on moƴƴini matsala moɗon kullum no tabbita matsala moɗon kama kullum no ɓeydoto Allah laamiɗo tawima ko e wallito en saboda e noon honi tunane moɗon shin gaɗa ɗi abubaji giyoto ɓeydana fulɓe matsala nder lesdi Nigeria kamma ɗume shawara da hani hokka fulɓe ɗume mataki hani fulɓe kosha saboda gi moƴƴinana ko e muɗum nder lesdi Nigeria gi wulaƙati ɗi waɗanta ɓe en kawriton to comment section to Allah laamiɗo jaɓi mimo moɗon M Idris daga Shakkol Fulɓe TV to Allah laamiɗo jaɓi heto nani min nder goɗɗum wato shiri ɗum musamman nder suudu amin do albarka ma mi howni on ma yewtake moɗon